abimo an ka muftulu an ka muftulu e ngar sanga o mitinat de wan non won ko famano don wadde non yontaji ene terondira nyalde e balde e mbadde ngari mi ngara wala njami njaha ha ganduda watti neddo jodo e danya ko fotini biddo jaga damul mudum hirsa yetta inde wiyami wi o do muftudo wadde non holko saabi muftudo hanki so neddo wiyama non metido so wiyama non hande welto wadde bandamen do ene foti wawde jeewede holko dum jahata wadde sen jeewi e der inde meden de ada wawi yide ton jiya neddo ni wiye gelongal gelongal odon gandi ko diwuri kono non eden nanano kam mawbe men ha yetti wona yontaaji eden biya wonde e fulbe ko daade gelode kala hen ngakngal biya kuli bandum welde daade walla be bima fulbe mbay ko no cogoji hay hen wotul ulani walde bowal wadde don gelongal ko diwuri kol ko saabi neddo itta hore mudum e neddaago no foti mawnude ni neddaago no teddinirani o woppa inde neddaagude o nootoro inde ganduda kullel inde ndewri bandamen holko saabi dum don mayen gar e der tigtigi gondi yawtere meden jiya ganduda goto e sagataabe liñul wima min biyetemi ko bobo biyetemi ko bobo liñul biyetemi ko bobo ngendi biyetemi ko bobo sare biyetemi ko bobo bamtare e gede baade hono non holko saabi babal bobo ini torade bobo eden gandi bobo firti ko cukulel wadde non mawdo so tawi wiyama ka cukulel wiyete ko yennama mawdo so wiyama cukulel wiyete ko yennama joni non holno mawdo woppirta inde mudum de wiye joni kanyum wiyete ko bobo dum bandirabe teddube wadde do ko hunde ganda fonde yurnitede eden mbawa famde hen holko dedo inde njahata adi yeneddo wiya min biyetemi ko kido leñol bele ko leñol ngul yinma wala ko an yidi leñol ngul do ene wadi namnal ma mbadi yewtere meden waw artude hen jiya ganduda neddo ya ha wiya min e biyetemi ko daande leñol wala golla lam biyete ko daande leñol ma woni ko nalanke no gandirdon ni ko eno baba baydi malen e tidal mu wiyete ko daade leñol ngara hande yeyirde wiye daade leñol ngara hande e gollorde ko wayno tasirde wayno datirde ko wayno ganduda e nyotirdu wiye daande leñol wadde non holko woni daade holko woni leñol e holko addi dedo hen inde jiya sa rutima e hanki tan mo boyani non fof e der duubi capande a naati ko wayno der leydele meden de tawa ton diddal nalankobe ngal do wima min biyetemi ko lasli fuuta ay holko dum boy hata bandane jiya goddo wima do visage fuuta holko dum boy hata jiya ne do wima e der gendiyankobe hande andabe be jiya biyetedo ton ganni yanido pewal gande ay dedo yinde holko de kalata bandane neddo yima min ko mi hoodere fular hoodere fular hoodere jaayre hoodere ngendi hoodere wadde non hol sababu dedo koode garten jiyande de wima min ko mi ganda mbitim ko jambaaro leñol neddo wima ko mbitim ko jaare yonta neddo wima min bisen ko timtimul wala golalam bisen ko timtimul jaayre fular e gede baade hono non e wadde non e der dedo henna inde neddo biyetenodo Muhammadu wala wiye ganduda Abdurrahman wala wiye Ibrahim wala wiye ganduda e gida e baade non wima min joni biyetemi ko yero min joni biyetemi ko Samba min joni biyetemi ko Pate min joni biyetemi ko Kumba natti wiyede Fatima min joni biyetemi ganduda ko Sira natti ganduda wiyede Khadija joni non e der dedo inde bandamen leñol ngol holko addi dedo inde e holko de jahata
kodo hande jiden maade baadi yewtere meden non karallo labbe golle kettina en tan gaci garten tiktigi en bundi bundi yewtere kirtinangol e ñalɗi bela wadde noon so tawi kaaleten ko inde filñitere walla inde ummitere walla inde so jiitugol hoore mum walla so woni en jiirata ko majjere e so tawi ngolɗo jimol ari hen ko hunde wande fayide. Bandiraɓe tedduɓe, sen nokkuyi dow seeɗa to bange inde meɗen, eɗen gandi leñol fof wonno wowri leƴƴi danduɗi ɗi e nder gonka majji kanji leƴƴi kodduɗi ɗi inɗe majji ene hawrita. Kono noon inde fof wonko firata, inde fof wonko firata. Si en naati e nder Pulaar tawa toon ko wiite inde askitiniinde to gollal e inde ngannduɗa mahiide e inde fina tawaare. Wadde noon inde mahiide ɗe ɓiwaata ko inde tan nana innaama tan kono e leefiro mum wonno teskoraaka noon fof. Kono inde noon askitiniinde to gollal yeru joni mi wima remirgo, wima soppirde, wima hoɗorde, wima jangirde, wima bindirgol e gueɗe baaɗe hon noon. Wadde noon inde fina tawaaje ene ngoodi. Nde ɗo inde ko a tawi tan leñol ngol ene wiya noon, anne aɗa wiya noon, ene gasa tawa won to ɗum annda to puɗɗe wona an kam ɗo maaɗa ɗo ko fina tawa e ma a fin tan tawruɗa ndaani wiidema noon. Kone fina tawaare nde firaani tan kone fina tawaare gila dawa dawi, kono ala an kam ɗo maa ɗo ko fina tawa. Ene gasa noon tawraaɓe ɓe tawa wonko nganndi hen an ka anndano. Sen ƴeewi e nder yontaaji meɗen jewtunuuɗi ɗi mbele mbaawa faamde ɗum, dutoɗa koko wiyetee ko asko. So a wiyaama asko a yiyat mbiyeɗa an ka kaari ɓii kaari. So tawi asko ngo ngo juuti nanata toon ko Hammadi, nana toon Samba, nana toon Demba, nana toon Yero, nana toon Paate, nana toon ngannduɗa Delo, nana toon Jobbo e geɗe baaɗe hon noon. Nana toon to baŋnge inɗe rewɓe njiya wiyeteeɓe Sira, wiyeteeɓe ngannduɗa Kumba, njiya toon Penda, njiya toon Takko, njiya toon Daaɓo e ko nanndi hen. Wadde noon e nder ɗen ɗoon inɗe so tawi a wattii hen hakkille aɗa ɗeɓa teskaade ɗeɗo inde holko ɗe njahata. Njiya toon inde tawa ɗeɗo inde oɗo wiyete ngannduɗa ko Beelil, njiya oɗo wiyete ngannduɗa ko inde baaɗe hon noon. Tawa inde hen fof wonko joofi tawane nanndi e huunde. Njiya toon inde ngannduɗa ɗeɗo ko inde pañorde, njiya neɗo wiye gañaaɗo, njiya neɗo wiye alaaji, njiya neɗo wiye mayata,
yani di wiye getti booj e geɗe faaɗe honno. Kono banɗa men yontaaji ene ndaɗɗondira, yonta gonɗo ari battuɗa nande inde e nder meɗen biyeteeɗo Aljuma. Ceerno Aljuma noɗɗo henna, njiya biyeteeɗo ngannduɗa juulde, njiya biyeteeɗo koorka, njiya biyeteeɗo mawludu e geɗe faaɗe honnoon. Aɗa faama wonko naati e ngonɗon renndo hunde faawidinde fonde no diine l'islam wadde yimɓe ɓe mbatti innitirde inɗe mumen ɗe ko nanndi e ɗum jibinaaɗo e ɗiɗɗon ñalɗe. Njiya heen haaraane e ko nanndi heen, hay so woni haaraan ko innde jogonooɗe ko adi l'islam, kono kam nde mawni nde eɗen paami. Wadde noon ɗum fof e waade noon mbattiɗen yiide inɗe e nder meɗen. Njiya neɗɗo oɗo jooni wiye Muhammadou, oɗo no mbiɗɗen naani wiye Mahmoudou, oɗo ngannduɗa e inde baaɗe honnoon, oto wiye ngannduɗa Rahmata, wannoon ceerno Aliou Ba heewi hokkodir tan koye Aminata en, o memata Ramata o, enen dokkitir tan koye Ramata. Wadde noon e inde baaɗe hono noon, wadde aɗa ɗeɓa waawde faamde won leñol yilli e nder ngulɗo leñol woodi jokkondiral konngol ɗoon haa naan naatunde ɗum. Ɗum fof e waade noon e nder ngaal ɗoon naan naatundiral holko saabi e nder tan ɗiɗo yontaaji e nder ɗiɗo duuɓi teemedere mbattuɗen nande inɗe ɗi limtuɗen naane ɗe. Ko neɗɗo wiyetenoo mettina ko dartoo wiye min ko noon mbiteemi, mbattuɗen nande dukooji hakkunde na wonde yimɓe wiyo pinngu inɗe defte ɓe mbiye ngannduɗaa ɗum ɗo wonaa inɗe deftere. Wadde noon bannda men, mbele leñol ngol waawa yeewtidde e hoore mum, mbaawa anndude holko ɗum ɗo yahata, ene haani ƴeewen holko jogonoo, holko yilli, holko hesɗi jooni, mbaawen ɓetondirde ɗum, ngannden yonta fof ngarka wonko addata e ko addata ko holno ɓeddeten ɗum, e yonta njawtuka kaa holno njoofotoɗen, yonta ngaroowo kaa waasa wonde saɗeende hakkunde meeɗen. Min mi wiima haada wiyaaka ni a wonaa sunniyanke, aɗa wiyaaka ni a wonaa juulɗo, aɗa wiyaaka ni a wonaa ngenndiyanke e geɗe baaɗe hono noon. Yaa yimɓe ne kaɓa tawa ko ɓe kaɓata ko koye dow majjere. Wadde noon aɗen coon ɗo seerende meeɗen wal ceerno Abdoulaye Mamadou Ly en e ko nanndi heen, eɗen nganndi ma mbaaw famminde renndo ngoo innde hol innde peccaade toon, innde no l'islam wiiri ni, inɗe ngannduɗaa ɓuri moƴƴude e innde ko so tawii nde soowtaama aɗa ɗeɓa teskaade heen ko abbitee masungaagu, aɗa tini heen ko abbitee jeyal. Nganndaa noddaaɗo o ko wiyaa ko matiɗo joofnaa e jeyɗo o. Wadde noon e ndeer inɗe men aɗa teskoo heen inɗe limooje, so neɗɗo wiima min mbiyeteemi ko kaari tan, nganndaa omo jogii miñiraaɗo walla mawniraaɗo. Neɗɗo wiima min ko mbiyeteemi ko Sadio tan, nganndaa o rewi koye funeede. Wadde noon ko ɗo mbiɗen wonɗe ne mbaadi yeewtere men nde, en ngaddaani heen tan ko laaɓti ko ɗum ɗo tan woni ko woodi, eɗen janngina renndo alaa ngadduɗen ko yo yimɓe jewtu heen, woni fof hokka heen jiide muɗum waasata ma wooda nafooje keewɗe ɗe mbaawɗen yiitude e dow ɗum ɗoon. Jooni kettoɗen tan gaaci seeɗa, ngudditen ɓoggol ngol, banndiraaɓe ngadda heen balle men jewtiden e wonnoon ɗum ɗo nana e ɓerde yimɓe ƴewtirtee tan ko emde wadde koto cooyɗen ɗowre kiili balle karanɗo laamɗo golle ndernaa en gaaci seeɗa e ngansaanga garten e mbaadi yeewtere meɗen ɗum kala yo bimi habi duwo yel sidi ina mi do amati jalini no
ne mai susi ni mi umma ai jinasi sidi ina miyo sahwa hasiyal bibi non kunya tamma sidi ina miyo wallahi jam sidi bailil jam a jarama den gandi so tawi en bi sidi bailil jam e der rendo pulagu hay goto namdo sago den gandi nawtetam ko ton to dondu e jamal wadde non en calmini do ganduda hawo konte e en calmini mo e kala ko tarimu hande non de wannon o hirti ko ko wite ko ganduda chopor e en hawni seda won wiibe hol ko woni chopor dum ko mawna satan mata rennugo o firane yimbe hol ko woni chopor ko woni kode nyebbe ko woni yari ngonga e gede baade hono non aminata sire pas mun wi ne andi so tawi o ari mata mo be baddu hen ganduda totta toti wadde hen gedal makko be ballundire e Hawa Hammadi Dab wadde non en calmini dendangal hettiyankobe meden o joni jonon biden ni en gudita tan bugul ngol rendo non so to hawi awriti mataw ko sukaabe be ngadu so neleede hayso woni non ko sukaabe wontube mawbe ngati gandal ne wada neddo mawdo wondo neddo hebata gandal ganduda won ko wayi famde ko mawdo famani wadin ke en calmini ha bandiraabe meden hettotobe na haton to leedi Senegal te ganda en jokki en ko boyani ko dum no tan do jori jono haari kalde ngo inde leñol ngol cerno Aljuma Njay so tawede hetti min min bima jam hirema annene holi ko no pamruda yewtere men tanga wandu e kado jam e hol ko gaddanta en rennugo hayso woni ko hoji maji debbe tan jeeno wat dum ko bi ciit journal Juma Njay bismillah amin dekuma amin darma darnde nedo de dari don kadi ha hande e tenki kadi e wodo emission kadi mo gartuda o indirta tanga wan ko gonda indeji kusan ko di no di bayni wala indeji fulbe tan japp don o indeji kewdi bayido kadi so tawi a tekima digri min adu won jakri sedo de demmi jogade e bange indeji di sababunde indeji kewdi hande eden jiya sukaɓe ɓe ne innitoro banggue tubankagal ngal walla ko nandi hen tawa kadi so a rutima to banggue pulagu ɗum adda tawa ina yerodira wono ɗum ɗon tawa in woodi toon so tawi en ƴetti yeru joni no tubakoɓe mbirat Suleymani wiye zilni ayi ɗum ɗo foof to meɗen enen fulɓe ina woodi toon no Samba wiyee bacce ni ayide ina woodi ɗo takko mi anda wiye jibel e ɗeɗo gueɗe foof ina goodi toon kumba en indeji kewɗi ene kewi feñji tawa kala inde innande ene woodi waccore muɗum ina sawni ndiɗon wadde so tawi mi yerodiri ɗum no mbiruɗen joni e jamanuji hande ɗi indeji ɓeɗɗi ɓeɗɗe ronka famde e jokkodiral ngal kamɓe ɗo heeɓi haqqiqa wasata tawa wonɗuɗo ñembodiral woni walla ko nande ɗeɗon gueɗe kon ɗoko ɗum hunde kam mantinde e yeru no mbiruɗani ɓetti ko ɗeɓi wondemi hen jakre seeɗa koto bangge no innirten indeji ɓe hen innire leɗɗe hono no mbiruɗani ɓe hen indire ɗum kam wonɗo gandumi hen walla wonɗo pammi seeɗa no wiyete joni neɗɗo joni innira ɗum ko wayno jinne mbiya ɗum jinne ɗum kam hay minen amin jogui on kono ko wonno sababuji ɗiɗon ko eɓe kewi wiide won hen inde ko malnorteɗe tan taw ko inde malnorteɗe no mbiruno ɗanane ne waɗi inde ko inde parnorɗe ɗum ɗon foof ko indeji ɗi teskiɓe e nde rendo meɗen ne heewi hutorade ɗum e yeru minen momin jogui mbiyeteɗo jinde o tawa joni ko neɗɗo cattiraɗo donkuɗo yo darore tawa ko neɗɗo tan mo ganduɗa kala ko dañi kala ko jibe e wani judde balɗe he wani wurde tubnade e ɗum ɗon wiye wonde yo jomum innir inde nde ganduɗa ko inde nde wona inde teskinde walla wona inde watte hen beele ina darore ɓetti noon komi anda tawde serenɓe mawɓe nanɗo ko wayno ceerno Abdoulaye nde ko nandi hen beele wiyetake ko ɗum mbiɗa walla ko nande ɗeɗon gueɗe kono ene teska en nder gurdam ɓutankoɓe ene hasi yo Allah yaafu en noon serenɓe daccanami hakke kala neɗɗo inniraɗo hen onon
yene heewi di dartoreede seeda ɗum ɗon mbeɗe yinno kadi min nene abbitinde e nder talngal seeɗa ngam addude hen kadi ballal e nder inde walla e nder yewtere meɗen dannga waaɓi Allah jarama jaram wasara ɗum e boyɓe taw hanndi ɗo wuyiɓe wawde kadi abbitade e addude hen ballal ɗum kono ko yettude on tan kam e darde nde ndeɓe ɗon nde e denndangal kadi banndiraaɓe ɓe gonnduno minaaɓe ɓe waɗi ni ɓe yiɗiniɓe hen ene belti kadi e yewtere nde ko raaji so ɓe dañi famamuya e ndere hen kamɓe ne ma won koɓe mballi hen joni joni o mawniraɗo gornaaji ɗo ene kañumne e nokkuɗo gonɗen ɗo ene wiye Diallo Saydou kañumne kadi ko e yimɓe meɗen tigi rigi jeeya omo welto e golle ɗe e banndiraaɓe fof beltanima oɗon ɗaccollaki a jarama ceerno Aljuma Ndiaye tigi tigi ko hono ni woni komin panno e maɗa rendo ngo nani haala ka wonde inde e inde inde woni telal ngal inde woni kewal ngal wadde noon inde ɗe inde arde fof wonko haalata a rokki yeru joni wayno inde wiitede jinde jinde ganduɗa ko hunde ɗo kurjuru weddete wona hunde nde yimɓe jiɗi no feewi ɗen joni ko inɗe pañorɗe e kadi noon an hoore ma holliti wonde ine heewi kala mbiyaɗo noon wuura ɗum kam ko labale arani ko joom pucci en ceerno en ma kalanen inde fañorde holko yahata wona ni yewtere diine gonɗen kono enen en mbawa addude ko diine ala diine kadi to men to wawa yaade ɗo leñol ala won noon ko gueɗe ɗiɗi jaadoje no hannirta dani wadde inde e inde walla wiide won wiyoɓe inde e ille ko wawi wonde foof ma en gartoy yon noon won noon ko haymi ɗo seeɗa Abouba ine hawni saka noon nde woni kadi Abouba yel ba wonno wano so heltama kadi ɓuura jiɓade kono ɗum fo e wade noon tan denɗi saɗa hettimin jaam hiiri bisimilla ma yewtere men dannga waɗo ene wayno kanko ceerno Abou mataw ɓuɗɗe noddemo ko e ley ndi omo wayno jiɗɗo dobde seeɗa ni denndi saɗa hettimin jaam hiiri wadde ma en gartoy e denndi meɗen so tawi geno jaaɓi jaabi mataw en jaɓana tan ceerno Ousmane Ba ceerno Ousmane Ba hewa noon kam baba kam ceerno noon no wano fof tan ceerno Ousmane bisimilla bisimilla ceerno Ousmane eyyi mataw en paami wadde ko haadi en hebde ceerno Yaya wona oɗon eɗen nanndira de e lewon goccitiɓe eyyi eɗen nanndira kamɓe fof de kadi ɓenɗo ala caɗele kay mataw koɓe hettiɓe mataw eyyi bisimilla eyyi joni kam en paami tan Abouba yel e Ousmane Ba haade keɓaki ele gasa ko kamɓe gondi tan to bangge nambu mabɓe to ɓe ƴewto golle ɗe no jarata dani ko wona noon wi so tawi yiɗi suuɗade e basil yo taw ɓoɗɗoɓe ɗacci noon nde ɗo inde kam nde cownotomi ɗo nde so tawi ko kañum ma en gaare mum joni ceerno Abouba ele memmi gartema joni so tawi kadi ko tokara mum wawi wonde foof en gaare Elimane Pass ko ɓoyata ɗum noon Abouba ele naati ɓoggol ngol bisimilla ma den bayel bisimilla wadde ceerno Elimane Bass min calminima e kala ko takkima so tawi ko mumin cikkato eso tokara mum fof min mbima bisimilla emin jiiɗi calmina rendo ngo eyyi ceerno Abou bisimilla ceerno Abou bayel eyyi a hettima yewtere men dango wan abbite inde de wallay mboɗo hettima emin jinno nde gadda hen gadda hen ballal ma maɗa jorode ganto woto makko feewi no wonto e makko no tampini seeɗa woni ɗo no yerde ballere ɗum noon seeɗa tan koko wona yimu kan haali ko yidde laɓɓiɗi tan seeɗa Abou Bayel ko inde nde tare yiɗon kono noon wallay ko kan jettani wona hay ba jettani
Abu Saidu kan to lycée bu gorgo no woni ndi maro Abu Baylo ko dum da woni Facebook e non ko ndi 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 na baba yow yi de fanyor de sen kan ndi ndi ko non ndere ma ndan ko ndi fanyor de ndi da e ya jara ma min fami min jabani ma gantu joni kam en di kisa sede yalti e der hala neddo mojjo laabdo biya hoore mudum kinde bese ene wura wadde en di baba ho biya ho jal kan hano biya hoore mum bayil bele kamne dandade e kite ganduda de dewani lawul de ke ko gorgo dimo woni do henna Abu Saidu kan min biima Seydi kan haato lukke say bobbe e gorgol ganduda nokku Abu Amadou Diogo baruba e yurmede dum non tan en jamdodo Ibrahim kan kettotodo yewtere min torto to Canada wadi do joni joni tan en dokkata bogol biden ceno Iman Ba so tawini hebi bismillah wadde ma taw mi salmini on mi juri mama ceno Usman aha yewtere ma weli ko ajal jallo ko no yewtere ma weli awadi fay do jal do beno heega what I tam says yewtere ma wadi fay adande din al-islam ari monti inde fulbe de din al-islam ka wadi inde men den way wasday ko inde safal de ni kono e wana en safal be wonata safal de din al-islam ka di faam de dun mataw yimbe men gadambe ngabe yinno din al-islam yetti inde safal be rondi be nula sallallahu alaihi wasallam o wiya lisansi inde mum arongi din ko wi gomdine Allah ko non nde wonno tan yidde dinaka be jetti inde safal Mahmud Usman Muhammad Ibrahim enen de mbarno dum paske yewde Ibrahim de wiyanno sori ni min ko jindumi ko inde fulbe be no yaaji no weli kono non de wonno en ngabbi matan inde safal be wala ko wayta tawno non en faamani wala harano faamir ben no wonano duwano de faamir kono non inde fulbe de ko inde fulbe samba e demba e paate yer wala kumba wallahi ko inde dulde forte dulde welte nde wonno non diina islam ka ari yimɓe men janngi diina islam no yiɗi yimɓe safal ɓe ɓe sikkude tan mo innaka Muhammad Ibrahima Yusufu Mustapha natta aljanna sa kombinaali Allah natta aljanna ay sa innama Muhammad gaña joni noon inde yewtere ma no waɗi fayida haa feewi haa ɓurti debbi kono noon o wiyami tan on jarama o waɗi fayida mi salmini on fof mi haarado tan awa minen kadi mi weltiki fota Modibo Ousmane Ba fiigo makuɗa ɗo ko hara min faami no moƴƴi enen duken leñol gotol yumma goto baaba goto bandiraɓe tedduɓe ko ni woni rendo pulagu so pulagu noddama ganduɗa gaddin a yiyat hen Fouta Diallo jiya hen Adamawa jiya hen Fouta Tor jiya hen Masina jiya hen nokku fof ko ɗum ɗo woni pulagu ko ɗum ɗo de woni ko mawɓe men koyɗatno e ngol kodol eɗen mbawi wiide tan ngol firima min jettima ceerno Ousmane Ba kadi e nder ko kalɗa ko cikkumi ala nantin ceerno Thiam Abou ƴeewa wolil ngel aragay wadde ala nantinteɗe ko kalɗa ɗo ko wadde inde ɗe innede inde moƴƴere nde baasi ala inde moƴƴere nde wiyede inde arebere nde wiyede inde pullo nde wiyede inde wawli wonde fof
bonani so tawi miijo ma ko yitti wiyede Abdurrahman a wiyama Abdurrahman bonani ta wiyama Samba walla Demba bonani woni tan ko ko boni ko wadde non ko leñol le wada fof kala kala indira biye walla indira ko nandi hen yoto kam ara fami holko gonda e dow mudum ko wadde en jetti bandiraabe be kaddi yettode do joni joni ma fe jokka tan wadde hunde ngobe jile sokna maymuna so tawi ade hetti min min bima jam hirema a hetti me yawtere meden danga walu ko abbite inde meden fulbe joni non adandi inde de ginnira den de yiru ana wiyama maymun min wiyama Ibrahim inde fof ena gasa taw wonko firi min calminima dum non bismillah ma yawtere meden danga walu. Sokna Maymuna ene wawi tawa Sokna Maymuna badaki ɗon no fewi wadde ɗo joni joni o tan duttoɗen koye musidɗo meɗen ceerno Abou Diallo beele kamne adda hen walare muɗum ceerno Abou Diallo jaam hiiri Allah jaabu a hiire jaam karanti leñol Diallo pulla hettima yewtere meɗen danga waadu min beltima no fewi nde wonnoon yewtere nde kala kaltatande fo gandal yettode wodini Allah kala kalga gana allo salamu aleykum amin ketti ceerno Abou Diallo yettode wodini Allah wonnoon haaldete fo gandal kala ko gandal haali hakkillaji ma ba inde men de ko jide majje lofi ɗum sere wonna ɓeɗo jogimi ɗo tawino heeɗi eyyi so tewi ceerno Abou Diallo rowi e ngan sa gadda namdal ma sikka e o inchallah inde men de ko majje koɗe lofo koɗe koɗe tiɗɗe inde men de hay hunde farani wayru kadi nde wonnoon islam tawi ko inde men de eɗi maagi islam kadi eɗi jooɗi nden so fullo haalama tan aɗa annde nde inde ko inde fulɓe hay kamɓe aara ɓeɗo ɓe gandi nde inde ko inde fulɓe kadi aara ɓe ɓe ɗamini ɓe mbiyani inde men ɗe moƴƴani hay kamɓe ɓe gandi inde eɓe gandi inde eɓe ginne inde to wona inne inde islam nde wiiɗe sen kaali e arab seeɗa ɓe mbiyatno al islam yuhulfu bil hakqi fo tan wi la muhammadu min ira inde tan ko yo ande leggal ko leggal yimɓe fof ganda ɗum ko leggal mbaaru yimɓe fof ganda ɗum ko mbaaru hammad yimɓe ganda ɗum ko hammad min gama yiyandam inde men ɓe hay hunde islam haalani e majji mataw ko enen mbi islam haali e majji kono inde men ɓe kala neɗɗo nde waawi wiidi inde mudaani inde wana sanam so a haali tan e nde maani neɗɗum e majju mbaw jeeya kadi ɗi moƴƴi jooɗi sifaami min ko alke mbiite jango kemu wiyede kono elon wiitan ko kutandu kutandu ndemen wiyete kadi inde makko nde omo jeggi heen ha hannde fo woni ɗo soɗo jumo nene an wiyetan ko kutandu baaba wiyata Aboubacry ɗugonon Aboubacry o ko inde baabama innirma e ceerno mum kono min kutandu o ko indi ndi jindirmami e baaba kadi min mbaɗi yiɗi e kutan kayi firti ko indi nde so ei kana jam kutan kutan tan motto soɗa yettu Allah par sque ko pulaɗo laaɓo ceer misalmidim ɗo ha ɗo seeɗa e dokkete goɗɗum inchallahu ɗa sidi kan e jarama a jarama ceerno Koutandou Diallo min beltima no fewi min beltima e inde baaba nde kono to noon kadi min beltori e inde nene nde e wonnoon ko yumma e baaba jeyi ɓiɗɗo musidɗo goto min kalda wimi an hol sababu sa wiyama kasante leñol walla sa wiyama no mbiyatɗa mbiya kasante leñol mbasa haalde Ibrahima Kane saha kadi sa wiyama Ibrahima Kane a wiyata hata wiya noon an kam min donki famde hol hen ko ɓurɗa yidde mbimi ala min ala hen ko ɓurmi yidde nde wonnoon kasante leñol
ko inde arnde won ko atti dum e dillo neddo dillata e leñol gol ko kondo dillon wodi teskido ha wi non dum metani mi hay sinno mi wonano ngam yidde notoraade inde de mami eto wonde ibrahima onon ciagal ko jinnaadam innirimi dum kadi mi yiyani dum to woni wala to harmi jibindo mi welti hokki mi inde mum de den inde e ngurna mammi mi saltota ko mi felani non biete nodo Muhammad wi biete joni ko Samba woto fof yiyande mum banani basi ala ko min kam ko dum wadi riwane inde Ibrahima de kono somi wi e somi wiyama katale mammi wi nam so wiyama mi biete bi wayi ni wiide katale ni mi wata addude de kono non mi wawa ittude de hande laaba mi sammina de e won non won ko woni e der maade wona min ti wadde do joni joni o tan mbaawe ten ko arde ganduda e musidde meden Aissata Diallo sade hetti en jamhiri min jinno an ngada gedal ma yawtande de fuddima nayude ken wowibe non Cheikh Abdoulaye Mamadou Ly bele sen ngaru yum tan e bel lamsade yawtande Aissata Diallo jabbi Aissata Diallo Aissat Diallo madan di de wannon ganduda konté nabe be kafeji mum men kawni seeda madan di to woni to o woni koy saade hirade ko sahana konté najo be non so tawi ji hirade hankadi ala goddum ko mbawi hettade dum non tan ma taw do jojjono wadde en getoto poste seeda ma taw calminen do musidde men Aissata Nyang sade hetti en bismillah abisma ma yawtere men dangawa sokna Aissata Nyang en waawi baadi nyang ne ko nyang balu ma taw tan ko be wadoy be hirde photo bangi e bismillah Aissata Nyang ata ko jode eh yow mi welti may yawtere nde ni kadi dongo bi tan bi ni salmi kadi bandirabe fo Eh, so kan ko wi kan ko deedo en kan ko deedo dindo suwi wuje ko ay de ko re ni ko kan ah be be do ali ko na inde dum ko na e de non fo ko dilo ko de tan ba to jeeda e chuudi meden ya ha niko mi ko jeeda e chuudi meden ay chuudi am ci tour jowol jowol e yo jowol ko fotete a jowol e sarake hay jowol ha ko di 4 km e yo dum non min salmini ha to jowle yewi lode lidode wabba to dir walla biyel jowl sare wajjube deni en salmini do cerno Samba Choyel ba en salmini ganda Demba Wan won Saidou Khalid salmini ganda Ibrahima Ali Dia salmini ganda Jambrebe wonbe tonto jowl ganda darani bi lenyongol gila hanki tawi hande suwa wada jarama sidi nyang ay hendi ko kalaten ko andi pindi e lelawal de ngandi lelawal sa yihi to inde de kalten jodi inde hoddibe men safalbe ma tawto inde ni wiye nuur de ke ko dum don woni ga lelawal ay pindi wadde ma tawto huunde ganda ko wayno lekki ma fiida so fiidi jibina inde ne odon paama wonko somi e der mayre wadde do joni jono tan ma taw en jettati yimbe men dido tan ngeten uddoyde yawtere nde wadde ceerno ndongo sade hetti yawtere nde jam hiri
ira jam ciaru kan a heti mi yawtere meden dangawalu akute yidde meden e tawade de e tawtude de e yidde fillitere de bol yende ma hen wallahi yende mi nen kay ko yawtere wande fayide ngaduda do hande kadi dedo inde ko ci daltudo nan o wi inde de ko inde arabe be jittiden ko eden bawi wi de ko kono kadi inde meden de inde arabe be fofu inde tan fofu non kala ko neddo indira hen no biida wiyama ibrahim kana wiya ko karanti non kala hen ko neddo wiya en moddi kala hen ko neddo wiya ko ko salo sabi inde ko inde tan ala hen burde wonde de important ko ginnado min joni babu wiira ko gurmu babu wiira ko mamadu kono ko kono waji aljuma wiino darotaki ni tan mamadu wiira ko gurmu wadon joni jalti kono inde mo ko mamadu kono kanko de wadi tan wiira ko gurmu kam eden gandu ko inde meden ko dum wadi non inde meden de batte tan hakkilaji edo moji hay inde de tan gonay jaji mi ko yettode dum kadi maaro furti kono inde kam ko neddo inna fo ko neddo heewi inne neddo heewi ko yettoto tan heewi hirsinde neddo ko yettoto tan heewi wonde adresse mo ganduɗa so neddo ala ɗum ene tesko hoore mum kono inde kam neddo innuɗa fo ene yaha kadi mbiɗ ko mbiɗa karanti kinon ko waɗi sans bor 99 o kanko barage dalil ɗo inde ma nde min kam mi wona ganduɗo mo ne feewi on saaha par ce que min mi yiidema ko nde ceerno Amadou Sanki nde ceerno Amadou hoore fode on saaha mi annda o garno ɗo mo gardunɗa salminde hôpital Wourossogui ɗo mi annda mo garduɗa ɗo salminde ɗiɗɗumonnaji ɗi kawruɗe mi sara damat hôpital ɗo Allah nawi mi baraja noon emin darsa min e suka gorro jayrowa ko naɗɗo diine Allah waɗi noon ñanmin ko dimage mbo teski min jalti tan o wiyam taw komi Sénégal najo wonno kanko bandi Sénégal naɓe feewi mbimi aha komi Sénégal najo o wiya ska ɗandi karenti lino mbimi ala mi anndamon feewi o wiyama wona Sénégal mbimi ala komi Sénégal najo o wi sa Sénégal najo annda karenti lino ɓaɗi mbiɗa ka pullo mbimi ko pullo hekomi annda karenti lino ɗum tagui ɗo hande mbimami karenti linol ma o oto sikku ko hunde tinde hunde tunde wonɗon ko inde ganduɗa hulɗinin ɗum ɗon wiyata karenti ko hulɗinin comme yo Allah tagitini hen tan vraiment e jarama seydi ndongo to jeeɗaji min ko komi galayaɓe naato a galayaɓe galayaɓe komi min ceerno Abou ndongo kono Amri ko ene selli en calmii ɗoon ceerno Abou ndongo Abdoul Aziz Kane ngannduɗa en calminii Abou Wullil Aw ko ɗoonne kadi calminiɗen e kuuɓal nginndiriyankooɓe galoyaaɓe e ko taari ɗum fof enen nde mbari ceerno Abdoulaye Mamadou ɓoccitaake en nde elle ceerno koko ɓocciti en seeɗa e tigi rigi no mbiruɗe ni en noddiino naane noon Aissata Diallo tawi ɓadaaki so tawi aɗa hettii min jooni bisimilla sokhna Aissata eyi en noddiino sokhna Maymouna naane tawi mataw ɓadaaki so aɗa hettii Maymouna bisimilla eyi tigi rigi mataw en no mbiɗen ni tan eɗen nganndi hojomaaji meeɗen woɗɗoyii e inɗe kaaleteeɗe ɗe enen to baŋnge inɗe ɗeɗo ko inɗe deftere ɗeɗo ko inɗe paññorɗe ɗeɗo ko inɗe finñitere huunde fof nde njiiɗa e nder nguurdam wonko addi ɗum wonko yahata wadde noon alay sago neɗɗo o ɗeɓa faamde ko yahata ko holko woni o waasa yahde e dow majjere ngati sa ƴeewi innde to baŋnge ngannduɗa diine si en ƴeewi ko wayno biyeteeɗo Aboubacry Sidik si en ƴeewi wonde Aboubacry Sidik innde makko ɗum wiya won to wiyete Abou Hafata wadde noon o rewi haa o yettiima e woni gesu Mouhamadou mo jami kisi woni o watta wiyeede Aboubacry baamum mboomriɗi si en ƴeewi ko wayno o inɗe keewɗe tan si en njiiɗi mbiyen innde fof wonko firi wadde noon e nder ɗeɗɗon inɗe pirooje leñol so a ƴeewi hannde so tawii e wuro woni heen ko Ahmadou woni heen ko Mouhamadou woni heen ko Mahmoudou woni heen ko Yacoubou woni heen ko Khalid
wonen ko Khadijatu wonen ko Rahmat woni e kede baade hon non so tawi wata Allah yaawu den so tawi kawri e laje wirnama e genale genale de ganduda innirama inde wonde Madina sum Munawwar wala innirama ganduda ko nandi hen inde bindama e koye mabbe kadi bindama e demgal arabere jango e jam duubi temedidi garuji wala temedidi garuji so tawi neddo ari naati e den don genti o yi den don janale o yi de do hinne inde ene wadirani holmo waawi wiite mu do henna wona arabebe wala safal konno e de do nokkuji wadde non to bangi witti yankobe ngabboto ko yinde ngabbo e kodorbe ngabbo e kutorbe ngabbo e faggudu mbaawa andudu huure fof no yaranno ni wadde inde ne jogi faayida mawdo e net wadde non sen ewi hande no cerno wiri dani jiya hande bisnodo Suleiman wati wiyede Gilles bisnodo Daoud wati wiyede David e gede baade hono non mi deñina yewtere waade dani henna yewtere haalirde meden na cilol ngarmi don taw mi gendiyanke min teddu Amadou Tidiane Kane wiyete ko Ateka bi'etamo ko Ateka taw mi don ganduda suko goddo bi'etamo don ko BMT taw mi don suko goddo be bi'etamo ko DJ Choi bimi min ina hawni e jamanuji jawtudi di yimbe men gummi koy inde de ngowno den de naati e woni di inde mamma samba djouben bimi ne min bi'etamo murtube ko min murtande leñol gelongal foute keba ko Jaya Seydou Amadou gelongal baye ndanya ko djibi baye gelongal gamaaje ndanya gelongal bar en ndanya beedo biya ko gelode ko wullanobe liñol ngul ngam amtaare bobu ngindi en keba ko min sukaabe ummanibe liñol ngul waawde kebben ko djibden ko kido liñol en keba daande liñol en keba wadde lasli foute en visage foute en hayiti ganda ganini de fewal ganden binden nani ni hoodere pularin keba jaari pularin keba jaari yontaabe en keba wadde non e timtimol en keba jaari pularin keba e don de do inde ha yetti san enen koy men kasanti leñul e inde de hinni en dum Jaya Seydou Amadou wadde non e der de do inde neddo o yinno ko finninande hore mum ay min biitemi ko de do inde e wanno ndaranimi ko de do huuli wadde non se ngari hande ɗiɗo yontaji ɓe geɗe kewɗe mbaɗanoɗe puɗɗa faamede puɗɗa naftorede so tawi jeyaɓe gurɗum liñol gartiri hande inde mbatti notorade e inde kese goɗɗe ɗe wonaɗe meɗen ɗe ete ɓe duttake inde men gowonoɗe ɗe ɓe garani inde kese ɗe ko inde goɗɗe ɗe wona inde liñol ngol wadde ɗo en ɗiɓi hulɓinade seeɗa gara hande e nder leydi meɗen wayno leydi men Fouta neɗɗo joni mbiyanoɗo Babacary yetto wima adan biya vio wala ɓe mbiya paawo joni ko wi e joni ɓe mbiyata ko peer wadde noon e yummiraɗo e gueɗe baaɗe hon noon e nder ɗeɗo leyɗele hannde jiya ganduɗa tawa ko yummiraɗo e babiraɗo wiyete ko daaro e daaron e gueɗe baaɗe hono noon wadde noon e nder luutodiral yontaaji inde hede jeeya e teddungal manngal ngal neɗɗo foti wawde faamde e ɗum taw wona e mbaadi hare wona e mbaadi filisere ko faamde ko yahata ko wondude e gandal wondude e nuuɗal mbawa yaade jaada e leñol ma wadde noon haade ceerno Abdoulaye Mamadou Ly arti en mbawa wasde hokkude mo ɓoggol hayso woni hojomaji men nden e kuuɓi kono ceerno Abdoulaye min ji tan dokkamin hayso ko hojomaji ɗiɗi tada e gansanga nduwodiren kadi doggodiren kadi fodore ha ñalɗi garuji ceerno Abdoulaye Mamadou Ly saɗa hetti hen bisimilla ma yewtere ma iraman musidɓe cedduɓe musidɓe gendi on jarama dey yo Allah yo moƴƴere ha hande koyo golle jokke tan koyo sappeji ɗi cukku pele ñiiɓa taw noon koye ɓamtare tiinda hono yewtere maɗa hande kadi ɗi yuɓɓi saabu ko fati inde no mbiruɗani inde ko ɗum faltoto kala hunde ko inde faltoto ɗum sa wi wuro tan ene anda ko kalɗa ko mbiɗa wuro ko addan ɗum arde bo sa wi gendi ko noon ɗum non woni inde ko kanum holla toon kalirɗa joni ni ko fati e inde leñol
inde yani jiggaade inde diine inde nokkuuji ɗum ɗo fof ko njiiɗa ko hawa faltaade alaa heen ko boni alaa heen ko moƴƴi kala heen ko joftinaaka ko faati so tawii koto diine ko faati e sanam ay dara alaa heen o e ndeer noon nde bittooji ɗi mbaɗa ko faati e innde men nde mbiyeten oɗo wiya ko Ibrahim o wiya ko Abdoullah o wiya ko Yahya holko adduno ɗum alaa ɗeeɗo innde ɗe ɓeydata ko woottiɗinde en ɗam islam o sabu so a hawri ɗo e tubak yo taw to waawi jeeyde fof e adduna heen yo taw o jeya koto pays scandinavia so tawii o wiimata mbiyeteemo ko umar hay so o wonaa juulɗo kam a tuumiimo wonde juulɗo nde ma o wiima kay mo wonaa juulɗo kono so wima ko umar mbiyeteemi tan a wiyanmo assalamu aleykum o ɗum noon ko innde ɗe ngannduɗaa islam o ardi ko haa yimɓe ɓe ɓeydoo jiiɗude mbaawa anndondirde innde fof noon ko haa waawee anndeede tan so tawii oɗo wiyaama demba tana a alaa sikke kay ma kay njiya e mbaadi makko o wonaa kullo walla noon wiimaami wonaa kullo kono kam aan kam mbiyataa ko o kullo aɗaani noon ko diiɓe men ɓe fof ene hinnira demba mbaɗen nganndi kam demba kam ɓuri ñiiɓde ko e pullaagu ko digal noon ene adda jiggaare waɗɓe en mbaawi jiggaade men sabu ko diiɓe men fof ma yii capaato ene wiya demba maayi bamranki ene wiya demba maayi jolf ene wiya demba maayi sarakulle ene wiya demba kono ene fof kam mbiɗen nganndi demba o kam maasi muɗum ko pulaagu sabu hunde fof ene waɗi ɗo fuɗɗi bo ko ɗum noon tagi yo en innir inɗe meeɗen pulaagu ngu firtaani haa mbaawen haɓaade goɗɗum wonɓe paamaani yiyata maataw ɓeeɗo ko yiɗɓe jooni tuuɗde islam o ene ngaddan en koto gadden naatatan en e keefeeru alaa wonaa ɗum no islam o no mbirataa umar tan ko o waawi wonde fof fotta en ɗam islam ɗam so tawii a nawiyaama yaro min wiyaama paati tan ene wayno pulaagu ngu ko ardii ɗoon bo ene wayno kadi kala to njaaɗaa e leƴƴi ɗi a tawat ko ɗeen ɗoon innde ngoni gonɗe heen so a hino jooni ko eno tirki adaɗe jaɓataa innirde innde ɗe ene nodda arabeere en tout cas ko ɓe juuɗɓe ɓe laamiima leydi juuɗɗo fof ɗo woni kamɓe laaminoo ɗum ko drapeau maɓɓe wonnoo e ndeer heen kamɓe ngonnoo laamɓe e ndeer kala leydiɗo juuɗɗo woni ko kamɓe laaminoo ɗum kono noon ɓe jaɓataano innirde innde arabeeɓe ɗe arabeeje ɗe so tawii en ngattii mbi innde islam ko en aboubacry en firtan ko baamum goomu ɗum laaɗo yennoomo noon nde o rokki ɗum aysara nde bo ko noon yaari umar en ko guurowo ko nii woni no yaari nii woni yaari ɗeeɗo innde fof kadi so a ƴeewii e meeɗen maa taw e men kono noon koye pulaar ɗe kaaɗe so a jooni mouhammadou mouhtar ene ɗe mbiya cuɓaaɗo kaaɗen ɗoon ɗum noon woni innde ko faltaade tan firtaani haydara njaggine innde men ɗe mbaasen jaggirde e majje noon tur taƴaade goɗɗo alaa njaggirene men je sabu wuurtinde en ɗam islam ɗum noon ko en tiinno no feewi enen fof ndenndinen diine o e ngenndi ndi e aada o fof mbaawen nawdude ɗum ko bonnaani diine o bonnataa aada men fof njaaden heen ko ngannduɗon no luurde heen ƴeween hon ko ɓuri moƴƴude ndewen diine firti tan ko feewde e allah no mbaawɗaa rewdude allah fof allah ene jaɓa so tawii a moƴƴini a gognini al rasul mouhammadin sallallahu aleyhi wa sallam aɗa sago ɓeyduɗen tiinnaade e faamde ƴeewde faamde e faamnude nde ñolɓe paamaani ɓee koyeno seerembe men nani jawdi koyeno alhaji modou saydon so ari tan ne wiya samba ɓe ƴeewanti ɓe mbiyanmaa ko ɗum wonaa innde hokkam innde so tawii a alaa no innde ɓe ƴeewanmaa innde islamiyankoore ɓe takkanmaa ɗoon ɓeen ko ɗum woni yiyannde mumen ko yaanoo kono firtaano wonde mouhammadou o walla goɗɗum goɗɗum ene ɓuri innde samba nde innde ndee koni innde tan ko aan tan gollata ko ngolluɗaa ko ko ɗum woni ko joɓerɗaa no mbiyeɗaa fof noon mbiyeɗaa ɗum noon seydi kane allah jaaraama on jaaraama yo allah yo moƴƴere mi juurima radio kokori ko e koho muɗum Yaya Dia e wallitiiɓe muɗum kono noonne kadi ɗowooɓe radio kokori ko e heɗii geyankooɓe muɗum e kuubal e denndaangal ɓesgu kullo ɗo waawi wonde aduna hee yo moƴƴere allah ki salmi yettoren kadi kuubal galle o kadi salmini on juurima on jaaraama kane a jaaraama ceerno Fulɓe ceerno Abdoulaye Mamadou Ly ñalawma hannde kaa kala ɗo leñol ngol woni kulɗinaaki nde wannoon fonnooɓe haɓdeede ɓe pop gooto heen fof dañaama neɗɗo wurmiiɗo toon paamɗo so tawii dinngiral jooɗaama yimɓe naati woode mbiiɗo ndeenee koye hoto kaari tawde en ɗo kaari o won miijo joginoo ko ɓeen hannde koye men so diine dilli
kambe ngarata su pinal dilli ko kambe ngarata bittondiren e dingire men de bamtelli dum ngol bittondiren e jamaaji men di bamtettine men de bittondiren e dente men de bamten yonta meden ka e ngar sanga kala ko wawi histude ma en kal leñur ngul neddo wawi wonde sukara bangi du wono leñur wona suka ko bangul leñur ko bangul wadde non kala mo ene naata e bamtaare leñur yo naatiri hen tigirigi o naatiri hen ko mawdo o naatiri hen ko dawdo laawul badowo ko moji o waasa jeggirdum ko dum fijirde sen ji bawde buubaji ne mbade sahaaji pular haali geyni bi mawdo amanta mere ko fobbaten ko ngameten ko jimeten ko fofde ko ha pulagoren tata so pulagoren ti kollaten dum ko jang so pulagoren ti kollaten dum ko wodji ko moji so pulagoren ti kollaten dum ko fagudu dewngu laawul so pulagoren ti kollaten dum ko dental kollaten dum ko bamtare kollaten dum ko yaadude aduna wadde goto min fof yo addu ko waawi ko wallondira e bandum baden ganduda juri didi choodondira de laaba kala goddo ko jogi yo addu adda ko am ko gadda ko am ko dum wonno tumbudu hanki baden nyam nyam digal wadde non yewtere meden danga waadu jamma hande o mato ko dum do wonno e dangal ka ko abbiti e inde meden gadanteje e inde men ganda fina tawaje woni wirata e inde meden lowtude e der rendo meden e inde men ganda dindude caggal finnitere wadde non en paami mawbe men biido dum do wona inde o e biido dum do ko inde o fof kambe fo abbe cokla e der dingal gal indi jewtida paama sabu kala darido wiyata ko baba kaari nena kaari deftere kaari dinyul kaari leedi kaari wala o wiima nelaado wi wala o wiima Allah wi non so ari haa wi keno e wi nelaado hankari wi yuji gasi dum non bandiraabe teddu en calmini bandiraabe abbitiibe en e yewtere nde sokna Aissata Saidu en calmini ngaduda sokna Hawwa Dabo e kala ko taari en calmini bandiraabe meden adunoobe hel ballumen ɓe dañano addude balle ɗe foof musidɗo meɗen ganda Abou Saydou Kane en jogino lamdal kon noon helli en tañodiri e makko eɗen ñagomo yafuya eɗen mbiyamo tan yo tongu lamdal makko e nder jewte garoje so tawi ngal aroyi enen walla hettiyankoɓe men walla wallidiɓe men kala mo lamdal ngal joofi erɗen wawde waddude hen ciɓi jaam jaam ha jiitondiren golle ɗe no hannirta dani ɗum noon tan hojomaji meɗen jamma hande o ene wayno Kuuɓi wonnoto karallagal ɗoro walto ko musidɗo Yaya Alpha Dia kaɓirɗe kaki mbiɗe ga henne ko Aminata Siré Bassum yewtere meɗen danga waɗo e haalirde kokriko wadde ɗo haalirde ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe bandiraɓe yo jaam walande so tawi kadi waɗi yo Thank you.